ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji demɓe ndulumaji funeɓe dumga wuro alpha ɓokki sabbundu carngale cibeje towde kon waktu yoni ha to jammi bamburu e nder galle Saar Abdullaahi Saar e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal yidde mawɗo leydi ɗi koɗo hen hitande ujunnaje 25 Sénégal jeeya ɓamtare mawde ko fate banggue nimmorika ɗon ɗo Sénégal woni e ñalɗi muɗum tugganma tan guila 16 nduɗo hen lewru ha nogas nduɗo hen lewru to leydi Mauritanie jencude sumgoji ñande 13 nduɗo hen lewru fuɗɗima hen yaltude no fewi ma en ketto hen cemtola musidɗo meɗen haali Abouba to leydi Mali catal tambingal nden ka guura nga leydi Mali to joɗorde muɗum hanki dañi si fande iwde laamu leydi Jappo kane catala paam ngam wallide kene tolno 47 ujunere neɗɗo taweteɗo nder leydi Mali taw ko joguiɓe caɗele harodoro to leydi Guinée Conakry seppoji 17 ngol lawol colonel Mamadi Doumbouya jippini ko koninkoɓe ɓe hinde mintreɓe yogay guure ngam jogade nden ka e kisala kabruji men mana en hatto Burkina Faso Nigéria ma en jahatto Tunisie Maroc kame Centrafrique hatton jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗon addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi coura ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni keeɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kolonne kadi lampaji e zampoulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumen ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keeɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hattina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno Djiby Sy no safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ene yawrane worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen
e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda muuɗa hirda ko leɗɗe goragude ƴettata joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fini yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenayi fini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ma ha mbiya yoni so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu sewo jugoyoɓe jitte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waɗanede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yimɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle tawi ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo e jeetati duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosooje ko musidɗo men Seydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe en rutta teddungal gorel teya ko nonne kadi wonande comptoir français d'électricité kame caabune laaɓale lallitare kala ko nonne kadi ceerno Djiby Sy ko nonne kadi docteur Djiby Sow e dendagal yaadiɓe wonande jayne nde kala nde tawno ko ɗum duusata jayne nde so tawi on mbawi hettade jayne nde tagata men hettade ha duusa meɗen ko ɗin publicité ji nde tawno ko ɗin keedata e connexion aji keedata e duusde ɓen waɗoɓe so tawi ɗum wodani tan ma muuse jomumen no fewi nde tawno wontata kala kene waɗa koma ɓe jaltina e posuji mabɓe ɗum noon kala joguiɗo publicité jiɗɗo yaltinde yo jokkodire 78 538 34 18 ɗum noon ri on tonggode rokkira tan ko on jiɗɗo ɓayyinde wadde publicité ɗum tan jeeyi sababu rokkirde tonggode nde wona haydara a goɗɗum kabaruji men ɗemngal pulaar gartaten koye lawol Dakar Tambacounda ngol lawol ngol ganduɗa mawɗo leydi Sénégal haalino ɗum e batumum jagorɗo toon to Tambacounda ha fayenma kadi toon to Thiès ngam wurtinde lawol hakkude Tamba kame Dakar nde tawno ene ƴellita faggudu no fewi nde tawno kadi train ko wawi nawde ko oto nawata ɗum camion nawata ɗum tan ko train ɗum jeeyi sababu beele ƴellidde faggudu on région no fewi alay saago ngol lawol feewa ngol lawol ngol ganduɗa puɗɗitigol fewnede guila sappo lewru février ndeɗo hitande nde gonɗen wonande gardiɗo ngal ɗon gollorgal woni directeur général de la société nationale lawol ngol lana jordi o holliti wonande ɗen golle gasata ko ɗo e lebbi jeegom woni tan janvier 2024 ko nden ɓe dokkirta ngol lawol
ene gasa ko nden laana jorndi wattata lumbade ngol ɗo hen bolol iwde Dakar fadi toon to Tamba Kunda batu jagorde hanki mawɗo leydi Sénégal yamiri hoore jagorde leydi ndi woni Amadou Ba kame gouvernement mum kala nde ndewinto plan Sénégal émergent ko fati banggue numérique ɗo ganduɗa koye ñalɗi mum wona e nder leydi Sénégal ɗin ñalɗi noon puɗɗi ko ñalawma heccanke o 16 ha fayma nogas nduɗo hen lewru ɗo e 2025 beele ƴellide kala kene wiye numérique e nder leydi ndi Sénégal haɗani ɗon tan kanko mawɗo leydi Sénégal yiddemo kadi oɗo saaha ko haɓade wonande ɓen rendinoɓe yimɓe e pene mawɗe taweteɗe nde réseaux sociaux no fewi ɓen waɗoɓe yimɓeɓe manipulation bonɗo no fewi hande bonnuɗo haaguillaji bonni ɓerɗe addi jiiɓari e nder yimɓeɓe addi gañgu no fewi ɗum noon so tawi momtaka moƴƴata nde tawno réseaux sociaux kam ɓuuri yawde yolbinde ɓerɗe yimɓe e ɓalli yimɓe ɓuuri kadi yawde jeynude fenade mawde no fewi ɗum jeeyi sababnoɗo saaha kanko mollidi o yiiɗi ko rewirade ɗen gueɗe ha Sénégal wona weeyo ɓurgo labtude no fewi batu jagoɗo hanki kanko hoorejo leydi wo yonni no fewi wonande sifande jaam e nandiral hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame rebel mo Casamance woni MFDC ɗum ko caggal ñande 13 nduɗo lewru aset jawtuɗo eno mawɓodiral manggal gam joƴƴinde fetilaji e jasiji kame e gueɗe mabɓe kala ma wonoy 150 rebel joƴƴinɓe ɗuma kanko mo leydi o wasima gouvernement o nde rewintoɗe ɗon peele haɗen gueɗe kala ɓuura yuɓɓude hanki batu jagorɗe woni joguiɗo responsable APR toon to Touba bituɗo Modou Mbacké Bara Dolly kam woni hanki toɗɗaɗo conseiller disondirteɗo to conseil économique social et environnemental kam woni toɗɗaɗo toon ñalawma hanki o ñalawma hande o e betawi o mo betawi ñalawma hande o to yaraka ɗum ko caggal cité imbécile ko noon on cité wiyete ko cum bonɗo waɗi toon cummo andaka taw ko saabi ɗum kono teskama barile gasoil kewɗe petti toon sappour pompier noon nottima hen gam yidde ñippude nguɗon cum ma en garta hen so en keɓoyi ko ɓuuri hen labde seppoji bannoɗi ñande 15 duɗe hen lewru ne weeta ene wona noddandu ñawore Ousmane Sonko Adji Saar ɓen ceppunoɓe to Pikine Dakar kene tolno e 13 jagganoɗo inde mabɓe gandama duuɓi mabɓe gandama ɓuuri hewde ko sukaɓe hakkude mo duuɓi 15 16 25 23 22 hen goto ko 42 on kam ko babiraɗo 15 goɗɗo 18 26 17 ko ɗum woni sifa duuɓi mabɓe jeheten ko toon to Daara Jolof teskaten ko viol ɗum ko ñande 15 altina jawtuɗo hen o ɗum noon waɗi ɗum ko professeur goto jangguinowo ɗum ko caggal wonande élève makko mo duuɓi 15 baɗo 3e classe nde yano suudu makko gam ko toon o reftinano on e kala saaha mataw noon woodi ko jolti goɗɗum on noon yalti toon kene doga fayi galle mumen nde yetti on suka debbo haalani jinna mum ɓe no yimotto hôpital Magguetlo mo Linguére ko toon o wayade lapsungu addi kayitol certificat wonande o memama ko wona ɗum ko noon plainte on noon waɗama mandat de dépôt on mo ganduɗa nottortoɗo M Diouf taw ganduɗa ko jangguinowo jedduɗo ngal baɗal ha memi leydi gartaten koye seppoji baɗoji kala saaha e nder leydi ndi Sénégal catala tambiɓe jeygu leydi ndi addoyoɓe ɓen aroɓe ne mbaɗa ngaluji mumen e nder leydi Sénégal to banggue commerce ɓen kadi hanki juɓɓini jonde mumen e yeeso jaydiyankoɓe gam hollirde kulhuli mabɓe e mette mabɓe wonande ɓe kolliti ɓen ɓeɓe gaddoyta caggal leydi Sénégal ne gara gollade leydi ndi ko wayno magasin uji Auchan ko wayno station ngaji ko wayno gueɗe goɗɗe kala ɗum noon so tawi ɗi seppoji dartaki koɓe jogorɓe wasde marché ji mabɓe ha bona ɗum noon ɓe ñaagui oɗo saaha ko jaam e kisal nde artata e nder gendi leydi ndi ko ɓuuri yawde conférence haalande yeewi askan wi ɗum ko hanki ɗo wi ɗum ko Habibou Sy e nder haalande mabɓe o holliti wonande ɓe yiddeɓe ko accite wonande ɓen dumbaɓe taw kadi dumbira ko dawrugol wonande Ousmane Sonko e Khalifa Babacar Sall nde keɓata ndimago fodde mumen ɗacce ndeeƴa ɗum noon ɓe piiɓi ko wadde moɓodiral
mangal no feewi ngal moɓodiral ko seppude ñande nogas e jeegom duɗa hen lewru e ndera leydi ndi Sénégal kala woɗɓe kay hanki waɗɓe haalande mumen ko F24 ngal ɗon diɗɗal yiɗɓe haɓade 3e mandat hoorejo leydi Sénégal kañumen hanki mbaɗi haalande mumen ngam noddude moɓodiral ha hande haɓade ko fade banggue 3e mandat e wasde yonnude ɗiɗo hen fitinaji e wargoji ɓe noddi ko yo ñawore uddite ɗiɗo hen seppoji baɗɗi wargoji kono kadi ɓe jonnani wonde nangle a nangade hen nde ɓe kollitima ɓe jokku moɓodiral mabɓe ɗo ha 2024 jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garanden kikiɗe hande o to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi taala wa baraka. Sar Abdullaahi Saar salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor jeehen ko to e Jululum kiwi toon e lycée Jululum kamɓe professeur uji ɗe ina wayno ɗeɗo baɗɗe fof ɓe jangguinani professeur goto ina jangguina élève aji kamɓe professeur uji ɓe gaari ɓe tawi mum toon to école to ɓe mbimo yo woppu sukaɓe ɓe koota jaam ala e leydi ndi o wi ala kanko ko jangguinoɓe mbadde pooɗe e duure ha waɗi haare hakkude mabɓe ina wayno noon laamu ngu tini ɗum ɗon darima hen ina wayno raaɓi ɗo école aji gonɗi ɗo e nder Ziguinchor ɓe jangguini ɓe jangguinani professeur uji yiyama ina naata e école aji ina mbiya hoto jangguine goppe jaam leydi ndi jaam ala e leydi ndi ɗum ɗo fof tawama ɓe goni ko jaggande Ousmane Sonko kamɓe jangguinoɓe raaɓi ha e commerce aji wonɓe ɗo e nder marché Bukot kamenne gandama ko kamen mbaɗatno oɗo montage so yimɓeɓe jeehi ha 10 heures subaka mbiya gulla mbiya sukaɓe ɓe gaari udde marché ji ɗi gona uddude ɓenne kadi tawama ko jaggannoɓe Ousmane Sonko ina wayno hewɓe nan ɗo jaggano Ousmane Sonko ina wayno ɗeɗo balɗe kadi ɓe goppino galle o ɓe garti kadi wattude walde e galle o kamɓe ɓeɗo yimɓe Ousmane Sonko e police ji ɗi eɓe mbadde garmi gara sala hôpital régional hôpital Lappé nde wonno oɗo hôpital ina ɓalli galle makko kamɓe docteur ɓe no ɓe gullitima e ñawɓe ɓe foof eɓe dañi caɗele oɗo gaz beddeteɗo ina naata e mabɓe no feewi so tawi en garti e galle Doudou Ka eɗen gandi kañumne dey luutani ɗum ɗeɗo balɗe fof woni koye gardede ma won fodde ay temedde yimɓe ina ɗon ñalla ɓe mbaala gardude galle o nde wonno ɓe mbi koɓe yanoɓe galle eɓe duppa ɓe noon mbi nan ɗon padi ɓe ha nde ɓe mbawi arde ɓe tawat ɗumen ɗon hanki dey ina keewi ɗo ko muusi ina wayno bus uji Macky Sall aduna hen goto bus o duppama en oto laamu kadi goɗɗo 4x4 ona kadi luutani ɗum duppama hanki ɗum woni ko keewi ɗo hanki hakkude sukaɓeɓe e police ji ɗi garmi gara so en ummima ɗon eɗen gandi Souleymane Ndiaye ko kanko ardi sappo o jeeya noon ko Goudoumpa kanko de o waɗi ewnago makko fewde Ousmane Sonko o wi Ousmane an kadi ka wona jambar ko kalanoɗa ko fonde ka wona gonga an wino aɗa yiɗi projet o waɗa hakkude ma Adji Sarr ko hanma yaade holko cuuɗotoɗa ɗum noon omo andinma waɗa andinmano so aɗa weela a yahat e jaam so aɗa metta a yahat e jaam ɗum a wawa dillinde leydi ndi hande a wawa dillinde leydi ndi janggo kanko oɗo Souleymane Ndiaye jeeyaɗo Goudoumpa gardiɗo sappo ɗum noon Weltare TV musidmon Ahmed Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalko koye walde jaam. Amadou Ishaqa Kebe golle man jooɗi peewi to Ziguinchor sengiwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie oɗo saaha kala koko jappi noppi tan hette catal seni tambiɓe sungoji ɗi ha mbawa yaltinde jencuɗi ndi nde moni kala wawata andude ɗo fawi koyngal mum ɗum ko caggal bawɗe buubaji moni kala huni moni kala o saaha hewɓe gandi ɗo nanguiti hewɓe kadi gandi ɗo jogori faade ma en ketto hen musidɗo men Ali Abouba ma tanen en jencude ndi hanki no yaltiri ha laaɓi taw rokkiri ɗuma ko catala seni Ali Abouba jaam ñalle maɗa. Jam ñalle maɗa Sara Abdullaahi Saar jam ñalle mon hettiyankoɓe radio Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa radio men Weltare TV e sikki Allah ene wayno jencude ko fate sungoji bannoɗi ñande 13 lewru duujal gonɗen du taw ko sungoji suɓade sarɗiyeji suɓade maire uji e conseil régional uji ene wayno sungoji ɗi e oɗo saaha jencude ndi yalti ko ɓuuri hewde hen saabu ko ene qime ha e nder 80% ko fuɗɗi yaltude ha laaɓi e nder jokli leydi he kala
so tawi noon ko premier tour landa insaf woni landa laamu ka ɓe keeɓi capanɗe jeetati député ɓen kam ko pasɓe dès le premier tour so tawi noon ko partiji landaji keddiɗi ɗi kanji kala ɗi mbawi hebde capanɗe jeegoma député so tawi ko capanɗe jeetati député ɗi landa insaf heeɓi guila premier tour hen sappo e goho député ɓe keeɓi ɗum ko nder région biteɗo hoddela charqi to hoddel charqi noon ɓe keeɓi député ji ɗiɗi to nokku biteɗo kankoso ɓe nokku biteɗo baskunu ɗaccon haqqe ɓe keeɓi député ji ɗiɗi to nema ɓe keeɓi député ji ɗiɗi to amrose ɓe keeɓi député ji ɗiɗi to abdoul bagourou ɓe keeɓi député ji ɗiɗi to tembedra ɓe keeɓi député goto to nokkum en wiye be halla racha so tawi noon koto hoddela garbi toon landa insaf ka ɓe keeɓi toon député ji jeeɗiɗi ɗin député ji jeeɗiɗi hen ɗiɗo koto ayyuna député ji ɗiɗi koto tentan député ji ɗiɗi koto wiyete temliqa wiyete ɗiɗi koto wiyete koboni so tawi ko nder to asaba région asaba toon ɓe keeɓi député ji jeegom ɗin jeegom hen goto ko kiifa hen député goto koto wiyete boumeyda député goto koto walla député ji ɗiɗi koto kankosa ɓe keeɓi député to biyete adela bagourou so tawi koto région de gorgol toon ene wayno ɓe puɗɗima hebde député ji ɗiɗi ka haydi ɓe keeɓi toon député goto mbutta ɓe keeɓi toon député goto to brakna landa insaf ka ha joni ɓe keeɓi toon ko député ji jeegom hen ɗiɗo koto wuuro elega hen ɗiɗo koto wiyete mella ɗiɗo koto wiyete mohtara hajar so tawi koto tarza landa insaf heeɓi toon sappo e ɗiɗi député ene wayno koye on nokku kadi ɓe ɓuuri hewde député ji e premier tour o saabu sappo e ɗiɗi député ɗe ɓe keeɓi toon ɗi hen ɗiɗi koto nokku biyeteɗo boutel mitte hen ɗiɗo koto wadanaga ɗiɗo koto wiyete zéredra ɗiɗo koto wiyete kermasen ɗiɗo koto wiyete erkise e député ji ɗiɗo ɓe keeɓi ɗum koto wuuro tekana so tawi koto daklet Nouadhibou landa insaf kam ɓe keeɓi toon daklet Nouadhibou e nder daklet Nouadhibou ɓe keeɓi toon ko député ji ɗiɗi hen député goto koto Nouadhibou e député goto koto wuuro wiyetengo Chami so tawi koto nder région Mata Ganta toon ene wayno ko député ji joyyi ɓe puɗɗi hebde tigui zigza ɓe keeɓi toon ɗiɗo to wiyete Mougéria ko député ji ɗiɗi e nokku no wiye Tichit ɓe keeɓi toon ko député goto so région de Trisémour toon ko député goto ɓe keeɓi toon on député koto Fdérika to tawi koto région de Inchiri toon ɓe puɗɗi hebde donc député ji ɗiɗi hen député goto koto Agjet député goto koto wiyete Beni Chapa e nder Nouakchott noon ɓe keeɓi toon so tawi koto Nouakchott ouest woni Nouakchott banggue hirnangue ɓe keeɓi toon député ji ɗiɗi to wiyete Nouakchott nord woni Nouakchott banggue hirnangue ɓe keeɓi toon député ji ɗiɗi Nouakchott sud banggue worgo ɓe keeɓi toon ko député ji tati liste mixte landa insaf heeɓi ko député ji jeeɗiɗi liste rewɓe ɓe keeɓi député ji jeeɗiɗi e liste sukaɓe woni jeunesse ɓe keeɓi ko député ji nayyi e oɗo saaha joni noon nogas ɗiɗo nokku nogas ɗiɗi nokku woni localité ene jaaha ko wiyete deuxiéme tour woni dawal ɗiɗoɓal e nder ɗi nogas ɗi nokkuji noon hen sappo e jeetati nokku tawate ko nder leydi he nokkuji nayyi keddiɗi ɗi ko caggal ha leydi e nder ɗi nogas e ɗiɗi nokkuji noon ko foɗodirte toon ko capantati e jeegom siége woni député woni foɗodiroɓe toon tawa hen capantati e nayyi député ko landa insaf ka woni ko ɗaftodirte so tawi ko capantati e jeegom député yaaɓe deuxiéme tour député ji tati koto hoddela charhi député ji ɗi noon woni ɗi to jiguini ko ɗiɗo to wiyete walata ko goto so tawi koto hoddela harbi toon ko député goto ɗaftodire toon koto nokku biyeteɗo tuwila to asaba ko député goto e nokku to wiyete guerou so tawi ko gorgol ko député ji joyyi ɗaftodirte toon to deuxiéme tour hen siége uji ɗiɗi koto monguila siége uji ɗiɗi koto maqama e siége goto koto likseba gorgol walla mbiyana likseba gural yora so tawi koto brakna toon ko siége uji jeegom woni ko ɗaftodirte toon deuxiéme tour hen ɗiɗo koto boggue ɗiɗo koto mbagna hen ɗiɗo koto babaɓe so tawi koto trarsa toon ko siége uji ɗiɗi woni ko ɗaftodirte toon deuxiéme tour siége uji ɗiɗi foof ko nder wuuro rosgo so tawi ko adrar toon ko siége uji tati woni ko ɗaftodirte toon hen ɗiɗi koto atara hen goto koto nokku no wiye aujefta so tawi koto guidimaga toon ko siége uji jeetati woni ko ɗaftodirte toon deuxiéme tour hen ɗiɗo koto wuuro sehil babin ɗiɗo koto wiyete wuliyenge ɗiɗo koto ngaabu e ɗiɗo heddiɓe koto wompu so tawi noon koto Trisémour toon ko siége uji ɗiɗi woni ko ɗaftodirto toon
ɗafte noon kadi ko caggal leydi noon ko siège uji 4 woni ko ɗafdirte toon taw ko yahoɓe deuxiéme tour insaf noon to tawi noon ko nokkuji to ɓe jahata deuxiéme tour insaf ne tawe capanɗe 3 nokku woni siège ɓe ɗaftodiri toon landa idp noon ene yaaha deuxiéme tour ene ɗaftodira 17 siège tawi ko landa tawassul e landa wiyete ko ajdm mr e landa wiyete ko islah ɓe ɗiɗon landaji noon moni hen mabɓe kala ene ɗaftodiri siège uji 3 so tawi ko landa wiyete ko hatem e landa wiyete ko primude ɓe landa wiyete ko prude e landa wiyete ko almasa e landa ɓen noon ene poɗodira maye mabɓe foof siège uji ɗiɗi so tawi ko landa wiyete ko app woni landa masudul bul hayri e landa swab ka landa ko landa biran dawul abeydi e landa vadili e landa biteɗo nital alwataniya ɗiɗo landaji ni landa hen kala ene ɗaftodiri siège goto so tawi koto banggue nokcot rewo ɗum noon hollirama 60% résultat ji ɗi jaltim ha laaɓi insafa heeɓi ko landaji ɗiɗi tawassul ko landa goto andm ko landa goto swab heeɓi landa goto e frude heeɓi landa goto idp heeɓi landa goto so tawi noon ko information woni kabaru e oɗo saaha joni mo keɓɗen ko fati kay e nokkuji tawa kadi koto teskam sungoji ne poti limtede walla bureau ji voɗɗi ne poti limtede koto leegal walla commune biyeteɗo Liksar ɗon noon sini woni commission électorale nationale indépendante cetal halfinaɓe ko fati limgol fati sugoji ɗi noddi noon nde ɓe mbawata adde limtade ɗiɗo nokkuji ɗi ko bureau ji ɗiɗi tawteɗi nder Liksar hen bureau goto ko bureau 4 ene tawe to école nokku biyeteɗo Mahadal Ali e bureau 6 ne tawe to école Ahmed Aïda toon noon ɗiɗo bureau ji ɗiɗi ɗi jogui ko sappoji ɗi keesa hollirama hen keesuji 4 tawa kene uddita ko ɗum saabi noon sini namdima e oɗo saaha joni ndi ɗin sugoji e walla ndin bureau ji wawata limtede hano hannirta ni so tawi noon kadi sini noon e oɗo saaha joni sini kam holliri wonde sugoji ɗi ndewi lawol ruma jaribo kadi rewi lawol ala kala dillere walla caɗele jeeyaɗe hen kene kay bonna ɗiɗona sugoji kono noon dendagal landaji lunda ko ɓuuri hewde majji kolet tigui ko ɗiɗo sugoji ɗi ndewani lawol kewde majji foti ko wattede walla firtede gasi ha laaɓi ceer musidɓe tedduɓe ko musidɗo moon sehil moon haali abouba yo jaam ñalla ɗen amina ya rabbi haali abouba golle ma jooɗi peewi hewɓe ne mbiya kewɗa wattade ko maaro e ñebbe pawa hen lowol kono hande kam min teskima ko tew juɗaɗo pawɗa hen ataya pawɗa hen tufam ɗum jeeyi sababu dande nde ɗeɓi waade dani hen to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qaswani hocci laana mum ndiwowa hande alhamis o yaɓani toon to Arabie Saoudite Riyada ngam bismago roi Salman ben Abdullahi Saar ɗum noon ko sommet arab jogorɗo jooɗade ñalawma janggo o e tawtorede wonande hewɓe hen tribunal mo Nouakchott hanki udditi demmude muɗum ko fate banggue dossier al sharia taw kadi ganduɗa hetta hanki ko on biyeteɗo Ahmed Wuld Sami taw kadi ganduɗa ko sehili muma wonande joom galle ɓiyuma Mouhamed Ould Abdelaziz on noon ko banquier woni ne wannoɗo haalisaji caggal leydi ittuɗum Mauritanie Dakar ha faymata Dubai sodde autoji matériel uji gueɗe goɗɗe kala ko on hanki daari a yeeso bar ngam a hettede sengi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɗen catal disodirteɓe to banggue nden kay kisala koñinkoɓe leydi Mali e gardugol général Ya Moussa Camara kolaɗo kuuɓal CSN to Kuluba hanki ɓe juɓɓini jonde noon ko balɗe 3 woni hanke hande janggo kala ngam yurnitade nden kay kisal armée leydi ndi e peeje no wallirte armée leydi ndi ha ɓuura jogade titre mawɗo no fewi ha ɓuura jogade pellital nden kay kisal ha ɓuura kadi jogade darde timmude kam e ɓen reneteɓe woni ɓen finoɓe nder leydi ndi hakkude mumen e armée leydi ndi nden jonde noon ne jokki hawde saaha mo gonɗen beele kadi armée leydi ndi wawa kadi gembede ha darde mum ɓuuraɗo hen tidde no fewi Japon ne wonde catal biyetegal pam tambingal yogay ndema windere nde kame gouvernement mo leydi Mali to ñiɓirde catal tambingal nden kay kisala nguura leydi Mali sifande hanki 17 nden sifande noon ko nden sifande ko million ngaji $3 ma wonoy go piccal 7 milliards ko préji franc CFA ngam wallide hewɓe ñoolaɓe taweteɓe diwan gawo
kaya none kadi kidala kulikoro meneka mopti segu sikaso tumbuktu ɗiɗo hen nokkuji kala no gase go ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyi e goo debbo sappo e jeeɗiɗi ujunere dogɓe ene giwe nokkuji men ne moltoyi banggueji goɗɗi capanɗe nayyi tati ujunere ma waw wallitede hen beele jomumen keeɓa gurdam timmuɗam gam teskede heege e yora ene diñi e nder yogay ɗi nokkuji taw kadi koye ɓen doga molto ena jaydiyanke mo leydi France biftanoɗo to leydi Mali gila tan 7 avril hitande ujunaje no gase goto gawo accita e lewru manduɗo hen ndu on noon caggal nde holliri libération mo leydi France e refi T25 monde e nder wittoji ɗi ɓe mbaɗi ɓe kolliti on biyeteɗo Olivier Dubois koko hutora taw kadi hutorimo ko armée leydi France ngan sangane taweteno to leydi Mali Barkhane ɓen jaɓirno yoya ene wawi ma jihadiste en biftomo ɓe ndewa caggal ngam ñukidade ha mbawa wiide teeb ngandi mawdi ndi Al-Qaïda ndeke noon on ɓuuri ɓe niɓɓidde ƴoƴe ɗum noon wonti tan ko ɗaccal gongal ma goɗɗum refti hen nde o wawi ɗaccitede ɗin konngudi noon hande ala kala ko Barkhane armée leydi ndi yaltini hen haydara sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena seppoji ñalawma hanki faynma ñalawma hande o kala taw kadi seppoji ko FVG woni sembe gurdam ɓesgo Guinée naɓe taw kadi koye nder leydi ndi kala ɗum ko hanki caggal ɓittodiral woni sukaɓe hewɓe yaltunoɓe kono kadi hewɓe gudditani butikaji mumen kono noon subaka law ko koninkoɓe ɓe hinde minteren ko ɓen gadda yogay nokkuji mbaari laabi ɗi no feewi taw kadi ganduɗa ala kala ko ɓennata ala ko natata ko yaltata haydara ñalawma hande o kadi ko noon siftinɗon yontere yawtunde seppoji golli jawa mbaɗino toon goto wasi en fittanum 52 neɗɗo gañi hen ɗum woni ko yiɗaka watta e nder leydi ndi leydi Guinée heeɓi ciifanɗe tati ɗum ko toon to Riyad walla mbiyen to Jidda Arabie Saoudite ɗum ko jagorɗo faggudu mo leydi Guinée hakkude mum e gardiɗo banque islamique de développement ken wona 90 millions koppreje uslay ken taw kadi gaɗa fayi koye 15 walla fayi koye 105 localité ji taweteɗi e nder leydi Guinée ngam wallidde Guinée ha heɓa kuɓɓam timmuɗam teskede kuppiraji courant e kala sahani ndiñi yoga e nokkuji to Burkina Faso ko suka gorko mo duuɓi 25 kam wiya teeɓa o kanko noon jaggimo ko brigade cyber criminel ɓe nanguirimo ko tumedemo omo fewji page woni hello e nder internet omo foɓɓana toon kelle wonande jihadiste ene kala saha so wiyama jangu waɗi tan o foɓɓana ɓen kelle o jala o heyna o wadda hen ɓeɗo henna mbawi armée leydi ndi keƴani hen no yimɓeɓe heewa kewi haalirde kanko noon feññini ɗum koye page ngam caggal wisko wittoji waɗede hen hewɓe ne mbaɗa hen commentaire uji ko ɗum jeeyi sababu noon o wiya teb o saaha mo tawa e juuɗe ɓen dadiɓe to Nigéria pelɓodiral bongal bangal hakkude remoɓe kame aynaɓe limore nden mayɓe wonno ko 30 ɓeydima no fewi to état de plateau gure kewɗe taweteɗe toon ngal pelɓodiral jibingal fitinaji ha ganduɗa oɗo sa kene tolno 75 fittandu woni ko hedde nde ɗo wolde hakkude remoɓe aynaɓe wi police taw ko joguiɗo konngol police o kene wona 57 neɗɗo gañima hen gañande musɗe no fewi to Tunisie ɓalli jeenayyi taw kadi ko ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol woni ko yiita to keerola hakkude leydi Tunisie kame leydi Algérie yaltinɗin konguɗi ko biyeteɗo Riyad Al Nawawi on holliti ɗum kamɓe ɓen yiitaɓe ɓe jiiya koye Afrique ɓaleɓe to leydi Maroc fewni oto mum gadiɗo taw kadi ko Medina Maroc on oto noon yalti koye usine marocaine temedere dow temedere hollirama ɗum roi Mohammed VI toon to galle lamol goto woni palais royal ɗum ko ñande 15 nduɗo henna lewru ko mbiyata néo moteur taw kadi ardi oɗon usine ko bel hayati on ardi ɗum kanko roi Mohammed VI o décori on bel hayati ngam hollirde ɗeɗo henna gueɗe sen mbaɗay leydi Maroc woni
koye ƴellitare mawde no feewi to centre afrique heeɓi ballal iwngal laamu leydi russie kene tolnoye avion ngaji tati ngam wallidde koni ko maɓe ɗum noon jaɓɓa ko toon to bowal aɗa diwoje ngal bangui beele kadi koninkoɓe leydi ndi ne ɓuura wonde e jaam cimtolloni hankigol yaltini taw kadi iwi koye météorologie mo windere nde mondial e hoore mum ɓe kolliti wonande nguleki sattuki ne feewi ma ara nder ɗiɗo hen duuɓi joyya ɗum noon fuɗɗoto koye ndeɗo hen hitande 2023 ha fayinma 2027 taw kadi jeeyi sababu ɗum ɗon ko waylo waylo taaridi nokkuji kewɗi ma tob diƴƴe ha tuɗa ha waɗa kadi waranguji kono kadi hatta ma wonde nguleyki mawki no feewi ɗum jeeyi sababu COP France mo ganduɗa gumi 2020 foti tan ko jokkede beele jaam duumiɗo ene ara e nder windere nde kala to joolam jabiri leydi Turki Tayyip Erdogan woni Recep Tayyip Erdogan o holliti hanke nder haalande makko wonande nandiral heɓama to leydi Russie hakkude mum e Ukraine ngam yaltinde céréal mo hinde blé faade yoga e leyɗele kato jinɗe oɗon fannu nde sifande nde daña tan ko lebbi ɗiɗi kono fuɗɗoto ko ñalawma hande o 17 siftinde on sifande adinde waɗano koye juin 2020 caggal nde hokkere walla yooro walla leyɗele kewɗe jogui caɗele to banggue céréal kame blé kala kono kadi oɗo saha mo gonɗen woni tan yaltata toon ko capantati woni 30 millions tonnes woni ko yaltinte ɗon taw ko céréal woni capantati millions tonnes woni ko jogori yaltude kono kadi ko ɗo tan e lebbi ɗiɗi ko nden sifande woni a nandirande to leydi Syrie woni Suria Bachar al-Assad mo ganduɗa koko yowano taw yowi ɗum ko Ligue Arabe ɗum ko caggal 2012 pelɓodire bannoɗe toon hakkude makko e rebelle ha ganduɗa waɗi noon mayɗeli kewɗi mbaɗi toon kame gaz uji kewɗi chimique hutora toon jeyino sababu aduna o rumtimo ha heddi leydi Russie kame leydi Turki kamine wonde leydi Iran ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen walande Ligue Arabe felliti artirde mo kanko Bachar al-Assad ma o tawtore ñalawma janggo o jonde Ligue Arabe jogorɗe jooɗade toon to Arabie Saoudite ñalawma janggo taw koye bismag roi Salman bel Abdulaziz duuɓi 13 o tawtoraka jonde some Arabe jogorɗe jooɗade ñalawma janggo o to Ukraine piyanɗe gulɗe jaw to banggue missilaji kene wona capantati missila woni ko leydi Russie joori e nder leydi mabɓe to Kiev ha e guure goɗɗe kala kono armée leydi ndi hollitiɓe bonni kene tolno no gasi jeenayi missile ko missile goto yani nokku bireɗo Adessa noon yooɓi fittandu neɗɗo goto hewɓe gañima hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena